من الشيطان الرجيم. قال تعالى قالوا أنؤمن لك بيتي من قوم انت قالوا بي أنؤمن لك يتي من قوم انت واتبعك تو ان روي اما الارذلون برب جاسد من قوم ان ما تو جاس بنديما سكيبه en sañobe en ben ñeñbe ndeyema قال كانكو النبي نوح اجابي بو ما علمي wanani gandalam bima kanu kebelati ya'maluna ebe golla mi anda kebe gollata in hisabuhum wanani hasbore mabbe illa ala rabbi so wana ko do jomum tan ko Allah jabata wala law tashuruna so don gandi kay dum on gay anide on gar dum gay bintabe wama ana wanani min bidaridil mu'minina kum diddo julbe in ana wanani min kay illa nazirun so wana ko mi jerton binum penyinde jersingol qalu be bi mola illam tantahi ta hatani ko kala ta ko yanu ehe manuhu sahatani ko kalta ko la takunanna malatu min al marjumin ko weddabe kaaje jeeda walla ko ƴettate qala nuhu wi rabbi jomo inna qawmi bambedi kazzabuni penni kam dum non faftaha nyaaw bayni hakunam wa baynahum hakuna mabbe fatan nyaawore wa najjini dandam wa man ma'iya min e wondibe am fo dandumin wondibe am min al mu'minin to bangi julbe ya dandam danda dumen qala ta'ala allazi fa anjaynahu min dandimo man ma'ahu ebe wondi be min dandi dumen fil fulki alana al mashhuni kebbina ka yimbe e ponkon thumma agharagna min joli ba'du chaggal dandede be min joli al bagina heddibe yimbe makko inna fi dhalika wa naydum do da ayatan ko dalilu wonde ko mi goto wa ma kana allawi la takinan aktharuhum ko heewi mabbe mu'minin enen gongini wa inna rabbaka jawmela huwal aziz an ko tan woni poldo arrahim jurmoto kazabat fenni adun o do gol do lenyol al mursalin ne la qala lahum jangtutumani weni be akuhum bandibe ko dum biete de inde ko wibe ala tattaguna ko hadi kulon Allah innina min lakum wa antum rasulun ko men laado aminun ko alaado min ko mi do fattagullaha dum non kule Allah ko adi uni doftude kam wa ma as'alukum alayhi min nyaagaaki on e ko kala mi ko min ajrin jobdi in ajriya wanani jobdi am kay illa ala rabbil alamin sana e jeydo binde Allah wi atabnuna ko annabi nuhu de haltara o wi atabnuna wonna ko Allah haltata non kono ko bim ko annabi nuhu halno bim non ko Allah haltata won non anani mi woni non anani de min de ko mi koolaade ko nelami ko e bodo hola hen no feewi anan mi yettini mi beyda sami ustata o wiibe kanko annabi nuhu o wi ndo annabi huudu o wi yimbe mabbe be atabnuna yati on mahat bi kulli ri'in e kala tulde ayatan madini ganda ko towdi ta'bazuna odon pijindo e benen birta on kala birta gonon fijirde dum odon jalkita dum o tattakhiduna jogito don masaniya ilirde ndiyam la anani den les leydi odon jogo isinaji ndiyam der les leydi allakum ille onon takhluduna kon sasobe on mayata ha bimila allakum ille onon takhluduna ko on sasobe on mayata allawi wa idha badastum kanko fowde kanko annabi hudu wa haltara wa idha badastum so tawi on jawlama badastum jawle don jabbarina ko on dundariyan ko be jawlande dundariyan ko on jurmetake fattagullaha kuli allah ko batton ko wa adi woni doftude kam e ko jamiran on wattaqul ladhi kuli on amaddakum nemin do on bima ta'lamuna ko don amaddakum woni mini on bi ana amina nemaji ko anani nemaraji wa banina bibbe wa jannati ne gese wo uyune ne cewle inninu min akhafu bodo hudi alayko e mon azaba lefte yawmin yalama azimin mawdo e aduna he el akhira fu so ngofi kam so ngofi kalatu non ko qalu be bimo sawaun alaina foti e amin minen awa awta foti awaji ma am lam takun min alwaidina walla ala rek ko wajido jeeda saydi mbaaje da saydi dajja min ka min denata waju ma tampino hore ma in hada wanani ko kalata ko kulbinirta min ko illa khalaqal awwalina so wana masalan ani penale adinobe tan walla khuluqul awwalina ni jangire non dum do ko fenande adinobe tan nahnu hada alladhi nahnu alayhi min an la ba'sa illa khalaqal awwal ko wiide wonde ko dum do wana gonga wonde ummital ala dum wonani so wiide ummital ne wodi dum wonani so wana ko fenande adinobe tan dum non ko dum tan kalata wa ma nahnu wonani minen kay bi mu'azzabina ko min leptete alladhi fakazzabuhu be penni lepte anani dey fa halakanahum min kalkibe be penni lepte bi lepte ngala alladhi minen fa halakanahum min kalkibe aduna he
min kalkiriɓe hendu inna fi dhalika woni e ko haala ɗo ko la ayatan ko dalilu anani de wa ma kana laataki aktharuhum ko heewi e mabɓe mu'minina enen gonɗini ko inna rabbaka joome la huwa la azizu kanko tan woni polɗo e laamu makko arrahimu jurmotoɗo tago mum azabat fennino kadi ngol samudul mursalina ngol ɗo leñol fennino nelaɓe holko sa anani o wi mursalina tan ka fenni goto ne wayno pennuɗa ko fof id qala lahum tumane yeni ɓe akhuhum bandiɓe salihun biyeteɗo nde inde ala tattaquna o wiɓe ko waɗi kulon allah innino min lakum wonande on rasulun komi nelaɗo aminun ko alaɗo e ko nela e dow mum ko mboɗo hoola e nelal he mboɗo hoola hen ko kalan mum foof koko laaɓata kadi mi ustata ɓe ɓeydata fattaqullaha ɗum noon kuuli allah waɗi uni ɗofteɗe kam wa ma as'alukum alayhi min ñaagaki on e ko kalanmi ko min ajirin jobdi in ajiriya wonani jobdi am illa ala rabbil alamin so wona e jeyɗo binde anani a tutrakuna cikkoton on goppete fima ha huna gondon e dow mum ɗo ko e moƴƴere oɗon goppe ɗo tan oɗon gone jaam aminina oɗon kooli goppe ɗon fi jannatin e gese e wa masan sardingaji o uyunine pisinaji o zuru ina kolaɗe gawri wa nahlina tamaroje ɗe ganduɗa ɗaluha piini mumen hadimun ene newi wa tanhituna oɗon ta min aljibale kaje buyutan ciiɗe fari hina oɗon murti fattaqullaha kule allah wa adi uni ɗofteɗe kam ko ñamirtumi on ko wala tuɗi'u hoto ɗofteɗe amra yamirore al musrifina ɓe ganduɗa ko ɓurtuɓe alladina no ɓen yufsiduna fil ardi ɓe enen bonnira leydi ndi goofi wala yuslihuna moƴƴinta e ɗoftade allah kaalu ɓe jaabi ɓe mbi innama anta minen min cikki an minal musahharina koye wilɗaɓe jeeɗa an min cikki ka kangal saabu ma anta wonani an illa basharun so wona ka ɓandiyanke miɗna yiru amen ɗum noon fa'ti bi ayatin addu hawnide in kunta min as-sadiqina tawde koye gonɗuɓe jeeɗa ko mbiɗa ko allah nelma ko kala o wi hadihi nagatun ɗum ɗo de ko ngeloba laha shirbun ene wodani ngeloba ba masalan gueɗal e ndiyam wala kum ne woda onon shirbu yawmin gueɗal ngelawma malumin gandagal son bawa yarata saɓe yari kamɓe onon jarata wala tamassuha hoto memiriɓe bisu ine bonande son memiriɓe bonande fa yaqudakum nanga on azabu lete yawmin ñalawma azimin mawd fagaruha on sahaɓe mbori ngelabba e yoga mabɓe mbari ngelabba e welede yoga mumen allah wi fa asbahu ɓe battini nadimina keɓe nimsuɓe e koɓe mbaɗi ko fa akadahumul azabu on saha lefte ɗe ɓe podananoɗe ɗen nanguiɓe ɓe kalka e hoddira allah ɓe kalki kamɓe fof ha mayde ngerƴi inna fi dhalika woni ɗum ɗo de la aya tan ko dalil wonde allah ko goto wa ma kana laataki ƴeew goram laataki aksarum ko heewe mu'mini enen gonɗi hewɓe mabɓe gonɗinani mi ay tan ko heefere ko inna rabbaka joome kay la huwal azizu kanko tan woni polɗo array kazzabat fennino qawmu luuɗi yimɓe ngol ɗo leñol yimɓe ɓeeɗo annabi luuɗu ne fenni al mursalina ne laaɓe ida qala lahum tumane wiyani ɓe akhuhum bandiɓe jeeyaɗo e mabɓe luuɗun o gorko ala tattaquna ko haɗi ndento ɗon kulon allah inninu min ko wonande on rasulun gande ko min nelaɗo aminun ko alaɗo e ko nelami ko mo ustata mi ɓeydata fattaqullaha kuli allah waɗi woni ɗoftoɗe kam wa ma as'alukum alayhi min ñagaki on e ko kalami ko min ajirin jobdi in ajiri wonani jobdi am illa ala rabbil alamin so wona e jeyɗo binde tan allah tan mbimi allah tan yoɓatami onon on mbawa yobdemi a faami ɗon de a tettuna zukurana on garata worɓe minal alamina yimɓe garana worɓe goppon yimɓe goppon worɓe garana mbimi goppon rewɓe ko worɓe tan jogiɗon haajuji wa tazaruna goppon ma khalaqa lakum rabbukum ko joomon tagani on min azwajikum e suddiɓe mon anani cagle rewɓe mon ɗe goppon ɗum kuccone worɓe balɗacuni antum onon kay qawmun ko on yimɓe aaduna yewtuɓe ko dagui fewde ko harmi kaaluɓe mbi la in lam tantahi sa woppani ko kalata ko yaalu ko mbiyata ko mi mbaɗata ko moƴƴani sa woppani ɗum lata kunanna malato minal mukhrajina koye yaltinaɓe wuura men jeeɗa kaala luuɗu wiɓe innine min kay li amalikum golle mon ɗe golloton ɗe minal gaalina koye añɓe ɗum jaami golle mon ɗe mboɗa añi ɗum no feewi rabbi ɗum noon joomam najjini dandam wa ahli min e galle am dandumin mimma yamaluna keɓe gollata fa najjeynahu allah wi min dandimo wa ahlahu kanko yimɓe galle makko ajmaina kamɓe foof min dandiɓe illa ajuzan so wona nayejo goto joom suudu makko on kam fila
ghabirina koy heddibe halkare jeya allawi humma dammarna min kalki al akharina wadbe be wa amtarna alayhim min tobi e mabbe madaran tobokaaje ana fasa aboni non madaru tobe al munzirina jertina inna fi dhalika wane dum do la ayatan ko dalil wa ma kana la takinon aktharuhum ko heewe mabbe mu'mini enen gongi wa inna rabbaka jomela huwa al azizu kanyum woni poldo ar rahim jurmotodo kazzaba ashabu laykata en jangin mabbe wala enen biyan laykari no layk anani laykata woni jangin meden kambe ko laykari biyata kazzaba fennino ashabu wondibe al aykati mbolo woni dundu woni ko sara madiyana al mursalina ben pennino nelabe id qala lahum shu'aibun ay tara taskiyo won dendangal annababbe do hera akhuhum dey o do non jidane mabbe dum wi shu'aibun tan o wi'ani bandibe dey yani o wi ko akhuhum koreji mabbe e o do non wana koreji mabbe pama dum ko wiibe ala tattaguna ko hadi den to don kulon Allah inni min lakum walande on rasulun ko min elado aminun ko alado e ko kalantumi on ko o anani wattaqullaha kule Allah wadi uni do to de kam wama as'alukum alayhi min yaagaake ne ko kalammi ko min ajrin jobdi in ajri wanani jobdi am illa ala rabbil alamin so wana e jeedo binde aw ful kayra timmine betu ana wala takunu hotalatu de min al muksirina koy ustobe betuji jeedon wa zinu pesete bil qistasi enundal al mustaqim pocingal wala tabkhasun nas wa ustane yimbe be ashiyaahum gede mumen wala ta'adaw horo monne fil ardi ni al halila radi musidina kon bonnube ataki tan bimi anani shakir kon khama anabi ta'asaw afsada wa mufsidina halum muakkadun bi ma'na amilha ta'asa fil ardi musidina واتقوا الذي كلي الله واتقوا الذي كلي أون خلقكم تقبؤون والجبلة كلي تقوج الأولين قديد تقبؤون تقوج قديد كلي أون قالوا بما آن سعيب إنما أنت من شكي آن من المسحرين كوي ولداد جيدا من شكي هانغا بجيدا وما أنت سبواناني آن إلا بصر سواناكا بندين كلام مثلنا يرأمي أنا حالنا من دوديك وإن كوني في نظنك من تيكماني آن لمن الكاذبين كوي فن بجيدا ثم نوسو تبي كوي بوان غنطا فأسكد علينا فكو أمين كسفان تجتند والله كسفان تجتند والله كسفان تجتند من السماء أمراد أسمان إن كنت سألاتي من الصادقين كوي بونغ بيدا كو ألن الماكو قال أوي ربي جومم أعلم كان كبودي أندد بما تعملون والله كان كوني جبوون فكذبوه ببنهم فأخذهم ننجي بعذاب لت يوم الزلة نيلاوما رولد ناني تاغال ngudeki cattuki rulde time wurongo wonen biiden ni ha wurongo fo be cikki ma ko tawo ewa Allah to be mabbe jeygol kam fo be duppi innahu kana la innahu on nyalama kana latima azaba ko lefte yawmin nyalama azimin mawd innahu kana azaba yawmin azimin innahu den lefte kana latima azaba ko lefte yawmin nyalama azimin mawd inna fi dhalika la ayatan dum do ko hawnide ko dalilu wonde Allah ko goto wa ma kana jew goram laataaki aksarum ko yewum mu'minin en gongin ko inna rabbaka jomela huwa al aziz kanko tan woni poldo ar rahim jurmoto ko innahu qur'ana onon la tanzilu kanyum woni jippugol rabbil alamin jeydo binde kanyum ko jippingol jeydo binde ko Allah jippini dum nazala bihi jippini qur'ana o ar ruhu al amin ko ala hono jibril jippini ala qalbika e bernama litakuna bela laatuda min al munzirina koy jertinobe jeyda qur'ana o jippi bilisanin koy demgal arabiyyin damgal arab mubinin lamgal wa innahu odo qur'ana jippinade e muhammadu la fi zuburi ene defte al awwalina gadida tawreta e linjila allawi awalam yakul lahum bela latanaki heferebe makkana be ayatan dalil e dum an ya'lamuhu ene andine laad Allah ulama bani israila andube bani israila ngandine laad Allah on o wi ko wone qur'ana ko dum wone defte mabbe ndebe jimo be ngandimo be ngandi ko haali ko gon mbara dum yonani dalil ta ha
ko en Abdullah ibn Salam e wondibe mum ben kay ene gandi nelaado Allah ko Allah neli dum te ngongdini nelaado Allah wi walaw nazzalnahu so min jippinino odo qur'ana aywa ala ba'd al-a'jamina e yogay ajamiyankobe woni be mona arabe sidi wona hal pulan woni anglais en fa qara'ahu alayhim arti en janga e mabbe kambe makkanabe kama kanu bihi mu'minin be gona gongden sabu mawlikinaade Allah wi so tawi jippini qur'ana o e demgal gongal jippini dum e anglais walla jippini qur'ana o masalan e hal pular wadi dum annabi ari makka noddibe wi be ngara jaba Allah halni be mawnikindo be jabata kono Allah jippini koy demgal mabbe haalana be benana kambe ko be jabti so wana ko be boccot allawi walaw nazzalnahu so min jippini qur'ana o ala ba'd al-a'jamina e yogay ajamiyanke woni wona arabe faqara'ahu alayhim jangi qur'ano e mabbe kambe makanabe ma kanu be laatota ko bihi e on mu'minina e be gongdinta Allah bi kadhalika no nanirmi deedo penale e beedo ni salakanahu min naniri penale e fi qulubil mujrimina e berde be ganduda ko hefere makanabe e jangugol ne laado Allah sallallahu alaihi wasallam yu'minuna bihi be gona gongdino be ne laado Allah sallallahu alaihi wasallam hatta yarawul adab al alima habin jelati muslim fa yatihim leftide ma ngara mabbe walla fa yatiyahum leftide ngara mabbe baghtatan ene betti ko hum kambe la shuuruna tawbitinani fa yaqulu be ngona wiide so tawi leftide ngara be ngona wiide hal nahnu munwaruna yatiminen kam min munyenene jawabu mabbe ko la ala koy on jogarani munyenede so leftide ngara mo tan ka fere mon bona qalu mata hadha al adab wa leftide ngara qala ta'ala allahi mu'min be badal sabaras afa bi adabina yati ko lefte amen yastajiluna be kenyinto yongar afara ayta habaram in matta'nahum sinina so tawi min dakhmiti be duubi habe guri ngurnam juddam be nyami kala ko weli be ngoni kala ko weli be ngoniri kala na weliri be be ngoniri Allah wi humma ja'ahum caggal dum so tawi are mabbe ma kanu kebelati yu'aduna e padana ko joni ma aghna anhum hol ko nafata be kambe ma kanu kabelatino yumattauna be ndakhmita so tawi be nguri ngurnam juddam be dañi kala ko weli ko Allah wi ena adday mabbe ko holdum lettede so Allah addi lettede fodani be de lepti be de don lepte kebe ngurno ko e ko be ndakhmitino ko e ko be nosno ko hol ko nafata woni afara ayta habaram imma ta'nahum sinina so tawi min dakhmiti be kambe heferebe duubi be beltima kala ko be jinno e aduna be dañi summa ja'ahum taggal dum are mabbe ma kanu yu'aduna kabelatino e be padana ko Allah wi don so dum are mabbe ma aghna anhum hol ko nafata be kambe be do ma kanu kabelati no yumatta'una ibn dakhmita kebe dakhmita no ko joni hoko nafi sa welti ma naati jeyngol ko nafata ay hunde nafata Allah wa ma ahlakana min medani halkude wuro wa ma ahlakana min qaryatin min meda halkude hay wuro woto illa laha munziruna so wana taw wuro go ene jogino jertinobe ene jertina dumen kule Allah zikra wa'azu wanandi dumen wama kunna zalimin Allah min min toñata holko woni dum Allah wi halkude be de ciaggalde be jertina Allah wi sumin kalkibe min toñani ko kambe celi aya garo o jippi koy duttugol heferebe ko biino rasul sallallahu alaihi wasallam qur'ana o ko seydane addani mu dum Allah ne ruttabe bi be feni Allah ne wi'abe be peni Allah wi wa ma tanazzalat bihi jippinani qur'ana o ash-shayadinu shaydene te wa ma yanbaghi lahum mojjanta saydene jippinde qur'ana te wa ma yastadi'una di kattanta kadi jippinde qur'ana saydane wawa jippinde qur'ana sabu innahum saydene jidi anis sam'i ga hedade halaji malaikaji allawi la ma'zuluna kedi palla pollira docot fala tad'u ma Allah hoto noddu wona wondude Allah ilahan dewetedo akhara go
hoto rew goddo mo wana Allah fala tad'u ma Allah ilahan akhar hoto rew wondude Allah ilahan dewtedo akhara god sa wadi dum fatakuna anne latoda min al mu'azzabina taw koy leftete be jeeyada hoto waddum wa anzir jertin ashiratakal aqrabina gorol ma ngol jiituda ngol bande en be jiituda be jertinbe kambe fof noddube kono non andi ne nela sallallahu alaihi wasallam ay o jippem o disni bandi ko en gorgolaabe makko o wiibe Allah wi yomi noddu bandam en yo njab Allah gorgolaabe fof kebbiti mbimo la tadbo abala habin hoto noddu ngal do kuuda ngal sal hikdi wal gazami jom gangu e jaggende o hoto noddu dum wada ka barke hoto noddu o wi ala Allah wi ko noddu lagrabina koy lagrabina hen o ji ala sallallahu alaihi wasallam يا رسول صلى الله عليه وسلم ونبي يا معشر قريش استروا أنفسكم لا أغني عنكم من الله شيئا إيه من دنت القريش ينكو بتشوتة بيتاليمون ألاكم باو من نفد أن لفت الله يتوس يا بني عبد المطلب إيه من بيبي عبد المطلب لا أغني عنكم من الله شيئا ألاكم باو من نفد أن لفت الله يدر يا عباس بن عبد المطلب إيه ما عباس بن عبد المطلب لا أغني عنك من الله شيئا alakum bawo mi nafde may lefte Allah haydara ya safiyata ammata rasulillahi ehe ma safiyata gorgol mum nelaado Allah sallallahu alayhi wa sallam la ughni anki min Allah shay'an alakum bawo mi nafde may lefte Allah haydara ya fadimatu bintu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam salini ma shi'ti kala ko jidda nyaagomi min mali e jawdam kono paama kam la ughni anki min Allah shay'an alakum bawo mi nafdema e lefte Allah hay hunde wa fi riwayatin wa riwaya goddo wi sallallahu alayhi wa sallam sa'ada ala safa wa ngabbi إسفا فجأنني فجعل ينادي يا بني فهر يا بني أدي لبدون من قريش ومنض إيهم بفهر إيهم بأدي لدي قريش ينكوب منض من قد اجتمعوا بندند وجعل الذي لا يستطيع أن يخرج يرسل رسولا أي قد هنغانتي ناتني قد من غاندو حتى ناني ياد تونوت ياد سبرتي ولا غانتو نلا pour لينظر ما هو هاجي وهلكو كيوي وجاء أبو لهب قريش ينكوب أبو لهب غري فقال أبيبي أرأيتكم لو أخبرتكم أنني دي أن خيلا بالوادي تريد أن تغير عليكم أكنتم مصدقية إيبا كبريكم سمي حالني أن بوچنا لسچانغول دو إن جوغوري وامناد إمودن جناي مودن ودن غوغ دينامي قالوا ما جربنا عليك كذبا ونجيبنا داكو هانيالو ما هند من ميدان ديما فنان قال فإني نذير لكم من نون بود جيرسنا أن بين يدي إن دو يسام دو أسو أن جباني الله إن دو يسام دو عذاب شديد لفت چتوت وانسها أبو لهب أمي أبو لهب تبلك أيها هالكار ودن أدي هذا جماعتنا ودي bolle puuyde jippi noddidir dendidirdami on saha tabbat yada abi lahabin jippi haado simare nde haadi afame tabbat yada nazalat afame nde woni wa anzir ashiratakal aqrabina jertin gorol ma be jiiduda be waqfid janahaka walla junahaka waqfid wi lestin junahaka bangeji ma lestinana limen tabaka wanande be ganda be enende be ma minal mu'minina e julbe newono be tan aha newono be kambe julbe be فإن أساوك سغرول مانغول ووفيما يعني بند أنبي فقل ويبي إني من بريء منكم كست مما تعملون كونغولتن قل دم ريودك وانا الله من بوليسيهن الله بي مو وتوكل ولا فتوكل وكل على العزيز اپول دو لاموم الرحيم جرمتو دو بولو في كوجي ما امك الذين ان يراك مو ان يما حين تقوم سهان غمدا ادا جولا وتقلبك e baylito gol ma e jogli julde sa
joodima omo ndarma sa lelima omo ndarma sa darima omo ndarma sa sujji omo ndarma no woni wata qallu baka e baydiso gol ma fi sajidina e juulobe innahu allah huwa as-sami'u kanko woni nanowo al alimu gandudo kala ko badata omo ndarma an allah an la do sallallahu alaihi wasallam المعنى يراك متقلبا في أصلاب وأرحام المؤمنين الله مؤمن يما سجوب به كجول به نلاد الله ونو كيتشي مؤمن هذا يلتو أدنى جول به تقود بابا آدم هايتي بابا عبد الله تقود يوم هوا هايتي نينا آمنة ko juldo tan o arta keeci mum o arta juldo keeci kefere ali ko bodo darma wa taqallubaka fi as-sajidin inda sujjo julbe be dum woni fi aslabin wa arhamil mu'minina keeceje julbe be e rangaji julbe min adama ila abdullah fa usuluhu jami'an mu'minuna dendangal be o yalti foko julbe وأورد على هذا آذر أبو إبراهيم فإنه كان كافرا عندي أن جلنا دو وند بامو إبراهيم وكافر سبور ويلتكر كو إبراهيم وأجيب بجوابين جابوا ولدي دينهن أنه كان عمه ويام على آذر وانا بامو إبراهيم كو بامو إبراهيم تشاوندي بام مكو بيسكو تأرخ jabuwol garwan yongol ko dum don ndeke wadde se en jaari dum ba makko kanko ibrahima jibin do mo haqiqo o wana kefer ndeke wadde ko azara ba makko cewdi woni kefer famal ta'arruhu o woni ba makko se en jaari ko ba makko o e hoore mum woni kefer ndeke annahu kana abahu haqiqatan qawluhu inna usulahu sallallahu alaihi laysa kuffaran mahalluhu ma dama an-nurul muhammadiyya fil wahid minhu o wisanani joni so tawi en jaari ko bam makko e hol woni kefero ko nanata ko asli makko o wonata heferebe don do annore makko ene keeci jomum don do annore makko ene ranga jomum wonata kefero ndeke so tawi annore nde eggi faati goddo ene jentila jomum wonta kefero fami Allah fami waaye rewde goddo ko wana ala nde wa hina idin fa adara ma kafara illa ba'da intiqali nuri muhammad minhu ila ibrahim leke en paamido adara wanani kefero so wana caggal eggude annore makko e baba adara fewje baba ibrahima bimo e arte baba ibrahim on sa wonti en jaari ngol kongol jangoni hen allawi tanazzalu وي هل أنبئكم ngare mi halana on ala man tanazzala ash-shayatin be sayyidini di jippotobe ngare mi halana on bi ma'ana man tatanazzalu bihi shayatin ganduda sayyidini di en jippo e mon be ngare mi halana on o wi tanazzalu seydaneji ene jippo ala kulli affakin oda jibi e affakin seydaneji ene jippo e kala bawdo fende asimin kewdo bakka ko wayno musailamatul kazzabi e wagebe yulquna seydaneji dine beddo as-sam'a nande kala ko nani so malaikaji seydaneji dine beddo e wagebe kono wa aksaruhum ko heewi e mabbe kambe seydaneji kazibuna ko fenobe والشعراء نالن كوب بين كدي ومثلا يتبعهم الغاوون بين كدي مرتنو بين دواي مومن وانا فيقولون به ويرونه عنهم فهم مذمومون ايوا سيد نجي دواي نالن كوب be ngona haalde penal wana kala kecce ngare maane mantumane kala fa alaima na ko wana
bela Allah wi bel alam tara bela anda annahum kambe nalankobe fi kulli wadin kala ciangol e cialli hala yahimuna kebe wulotobe kebe ngulo e kala ciangol e be jawta hen kaddi be mantane do ha burta be bi ma sayyidina ali adima ko jibinene kono burani ma faayida jaba wana Sheikh Umar adima ko jibinene kono burani ma faayida jaba itta kali salman dokkabe tabe fena walla be mbiyande tawmi sadio gabo on saha min nyaldi don nene nyallan mo hokki wujuna temdere nyane hen non wala andi non so Allah jabi so tawi o habbulani mo kam ala ko burma a jaatani mo kam ana taw sadio hokki wujuna wota ko hala ko burti bele an kam no fambi fu kam ala ya haydu dinani no gase kala ko mbi ma be dokkam andu fenade ko beydu dum ko an jidi hanginto wa annahum kambe lankobe yaquluna be kala be mona wiide min baditel min badanamatel allawi ma la yafaluna taw ko be gollan illa alladhina amanu so wana be nalankobe be ganda enen gongdini Allah fa amilu salihin golliji moƴƴi to bange nalankagal mumen jimi woni serembe men be e moƴƴu men be ko jimata ko yimobe ko en buteri en alaji malisi en sin bamba en banyas en yimobe ne laad Allah sallallahu alaihi wasallam ko ani Hassan ibn Sabit sababu nuzuliha anna Ka'b ibn Malik qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam o wi qad anzala fi ash-shi'ri o wi rasul sallallahu alaihi wasallam wonko Allah de jippine shuara jimri min ko min yimobe ko min nalanko ne sallallahu alaihi wasallam wi aha innal mu'min ay juldo yujahidu bi sayfihi wa lisanihi juldo habirteko silamu habirteko demgal mum walladhi nafsi bi yadihi laka annama tarmunahum bihi nadhun nabli wallahi ko beddoton be ko buri bonde e kura onon nalankoɓam ɓe ko mbiyaton ɓe ko ɗum ɓuri bonde e kure ɗum woni noon ayani omon ɗo yima kanko Hassan ibn Thabit o wi hajawta Muhammadan fa ajabtu anhu wa inda Allahi fi dhaka aljaza'u o wi Hassan ibn Thabit o yenniti mama ɓe kamɓe hefereɓe o wi a yenni o wi jenno nelaɗo a yenni Muhammad moɗo jaabo jobdam noon kota Allah hajawta Muhammadan birran taqiyan rasulullahi simatuhu lwafa'u a yenni rasulu sallallahu moƴƴo kulɗo Allah nelaɗo Allah jikku muɗum ko humnude aadi fa inna abi wa walidati wa irdi bi irdi Muhammadun minkum wiqa'u o wi nenam e babam e ɓandam wonande ɓendu nelaɗo Allah minen goni masalan nden kamum minen goni garanti ɓandu nelaɗo Allah ɓalli amin ɗi hade ɓandu nelaɗo yettede ko ma ɓalli amin meme taw minen goni meken makko ala kullin dal julɗo ene yima wona jimɗi mabɓe ɗi noon ɗum woni illa alladhina amanu so wona ɓen gonɗinɓe Allah wa amilu salihati golli golle moƴƴe e jimri mumen wa zakarullaha ciftori Allah kasiran ko heewi taw jimri ndi haɗani ɗumen siftorde Allah wantasaru jofti min ba'di ma zulimu caggal nde tooña e fereɓe masalan jenni ɗumen jenniti ɓeɗo fa laysu mazmumina ɓe gona ñiŋaɓe qala Allahu taala la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulima Allah yiɗa peññingol bonande to banggue konngol so wona on mo ganduɗa ko tooña faman i'tada alaykum allazi kalamo jaggite e mon yani toñi on fa'tadu alayhi bi mithli ma i'tada alaykum jaggite e makko hono no jaggitiri e mon ni wa sayalamu alladhina zalamu ma andu ben be ganda ko tonde to bangi jimri mumen ayyamun qalabin kala ruttorde yen qalibuna ne luttoto caggal mayde mabbe gandoy suratul naml simore nde ko non de wete makkiyatun aaje de non ko aaje 65 walla 64 walla 63 bismillahir rahmanir rahim bismillah ko inde Allah arrahman ko inde Allah arrahim ko inde Allah dasin
Allahu a'lam bi muradihi bi dhalika Allah andi mu yani mu e dedo karfeje tilka dedo ayaje de janguda hande ayatul qur'ani woni ayaje qur'ana wa kitabin ko deftere mubinin fenyinde gonga ummarade e fenade udan kende fewnore ummarade e majjere o bushara kene belwelto wonande julbe gongimbe Allah inade aljanna alladhina nabiyyan julbe yuqimuna as-salata bi enen nyibe julde yu'tuna az-zakata tatta asakkeje hum kanyum bil akhirah al-akhirah hum kanyum yuqinuna fa andube anani de enen janana ene wodi anani de innal ladhina la yu'minuna bil akhirati ben be ganda jogorani gonginde al-akhirah allawi zayyana lahum min chulani bi amalahum golle mabbe bonde ay se be ji golle de be cika ede moji allawi fahum kambe yamahuna e be dengi allawi wa ulaika ay beedo de al ulaika alladhina allawi beedo be ulaika beedo alladhina ben lahum ene wodan dumen suul azabi bondum lefte beedo di kam lefte bonde godani dumen o hum kanyumen fil akhirah humul akhsaruna be ngoni be here burde pertude sawuri pertu naado jeygol wa innaka an muhammadu sallallahu alayhi wa sallam latulqa alqur'ana ada tebbo qur'ana min ladun ummarade hakimin nyenyude laamu alimin gandudo tagom jamtu id qala musa li ahlihi kumane musa wiyani jom suudu mum ebe gommi madiana pe misra o wi inni min anastu mi soynima naran jeygol saatikum mami addan on minha ummarade e jeygol hebe khabarin khabaru alhali lawol tawde ken majjube aw aatikum walla mi addan on bisihabin docatal gabasin jappilengal jeygol la allakum bele jo onon tasdaluna odon ito o kanko musa ko ni o wino wana e falamma jaa hande o yetti jeygol ngol nudiya onodda holko wiya don an ko woni fi buuri ko wadama barke Allah barkini man finnari ben wonbe jeygol hono musa wa man hawlaha e wonbe saraji mudum saraji masalan jeygol ngol hono malaikatuji subhanallahi senade wodani Allah rabbil alamin jeydo binde ya Musa ehe ma Musa innahu ko woni fi ana Allah minkum Allah al aziz poldo illamu mum al hakim nyenyude golle mum wa alqi asaka wedda sawru mandu o weddi kanko Musa falamma ra'aha nde o yi Musa sawrundu kanko Musa sawrundu tazzu endu dilla kayru sawrundu endu folwo sayiru ka annaha jannun cikata ko boddi di ganduda tukosiri walla tan Musa rumkiti mudbiran en rumtini caglam ene wayno dogo woni walla rumki mudbiran ene doga bi maana ene doga tan walam yu'aqibu urutaki kanko Musa qala ta'ala allawi ya Musa la taqabu boddindi inni min la yaqabu wala ta'ala dayyadam dal mursaluna nelabe kulata boddi e ko wana boddi fof illa man zalama so wana non on tonjo hore mum humma baddala caggal dum wostiti husnan masalan mojjere ba'da su'in caggal de golli ko boni tubani Allah fa inni no min de on kam ghafurur rahimun komi jurmotodo komi jafatodo anani wa adkhil Allah wi mo nanu yadaka jungo ma fi jaybika e posma takhruj jungo go yalta bayda e ngoranwi min ghayri su'in taw wana nyaw wana baras wana haydara fi tisi ayatin dum do koy ayaje jeenay de Allah nelduma an Musa ila fir'auna fewde fir'auna wa qaumihi kanko yimbe makko innahum kambe kanu belati ma qauman ke yimbe fasiqina yaltube doftare falamma ja'atuhum tumade are mabbe ayatuna kawnida amen mubsiratan en jalba en peeni qalu be bi hadha sihrun mubinun dum do ko bilew peengude wajahadu biha be jeddi matalan anani dey aywa ayaje de annabi Musa addi de be irraki wastayganata kono non en yanana ayaje de anfusuhum pittali mabbe be jeddi be bi wana gongoto do kono der mabbe be ngat wajahadu biha wastayganata anfusuhum neddo no wada non hen saaji neddo wala huune nde ene woni gonga to der ma kono to dow ma ada yetti hada yimbe be wiide carrière kay gongini carrière jeddata on wajahadu biha wastayganata anfusuhum be badirno non ko zulman sabu toñange wulu wane mawni kinare dum tan be jeddiri dum fanzur Allah wi dar an Muhammad kayfa kana la turi agibatu watande al musidina bonnu yaw
wala gad ko gonga atayna min dokki Dawuda kay wo Suleyman min dokki be elman gandal nyaawde hakkunde yimbe min gandini be kadi no diwri haal ko haalata wa qala kambe dido be mbi e mantude Allah be mbi alhamdulillah dendangal jettode godani Allah alladhina on faddalana burnudo min to bange annabago eltani min jinnije yimbe eltani min seydinije ala kathirin e dow ko heewi min ibadihi e jiyabe mum almu'minina be ganda ko gongdi wa warisa ronti non Suleymana Dawuda Suleymana kam ronti Dawuda to bange annabago o ronti Dawuda to bange gandal bibbe keddibe be don tani dum anani bibbe keddibe be gon don tani dum kanko dan kam o ronti kanko annabi Suleymana o ronti kanko ronti Dawuda bibbe Dawuda ko sappo e tato kanko ronti kanko fu kanko ronti kala ko Dawuda jogino o ronti dum ko dokke Allah do rokki mo ko rokka be dokka ko fo non ulul azmi en be buri be li anna tafdila min Allah la bil mazaya ay bural ko to Allah ko Allah mo Allah burni ko on buri wana mo Allah rokki Allah no rokkuma taw burnani dimi Allah en rokkuma taw burnani mo wana biiden Suleyman en haalde jinneji ene haalde keneli hendu nawam do wela fof ndiwli haala anana i annababe heddi be daña dum kono wana on buri be kay mato fi annal maziyata la taqdir li abdaliyat maziya bur addanta donc ko dokkal wiete bimi ko dokkal den waawi dara do e dama galle tabo yeto galle mum Dakar taw tabal gotal taw wali mawdo jogi gedal to Allah nan do taw wawa wadde no dum ko maziya wiete wana bural aɗa wawi fiiddo ceernaji joni wontan ma bone aɗanta wontan ma ɗo wontan ma jaam haydara ñalla e jaam piya ɗo henne masalan daboto tan taw pullo fuuta wi haray a wattata min fiyata lang e wanma reedu Moussa warama wona haydara ɗum wona ɓuural firtani ko ɓurde wona wiyama kanko Suleymana o manana ko diwe kalata o manana hay ko gawri halata o manana ko pudi kalata o ma haalde mumen o faama ko kaali Allahu akbar wadi gotor nyalawmaaji Suleymana en jodino ha ndiwri ngotiri wirtimo ene yaha yimbe fo ne ndar o jindi ndiwri dambi a min ji o ron ngandi ndiwri ndi haali mbi ala o wi ndiwi assalamu alayka ayyuhal malikul musallidu imam lamdo mo ganda dokkaado dole wan nabiyyu li bani israila annabi mo ganda ko bani israila en aadaka allahul karamata allah rokkima teddungal wa adharaka ala aduwika yo allah rokke teddungal feññinma e dow anbe ma inni no min mundaligun ila afraqi min jon pami ko coppanam thumma anani amuru bika saniya mam arto jon wa innahu sayarji ilayna o wi ay liwrni ban wirtiren do jon halni binum caggal dum ndiwri ndi wirtiti don ndi woni wiide assalamu alayka ayyuhal malikul musallidu he ma lamdo masalam dokkaado dole mi salminima in sita anta adali sa yidi jamirami kayma aktasibu ala afraqi bele moda faggitano coppanam atayasibu ha mata diwde umma atika mi arayma fa fa'al bima shi'ta kala ko jidda bada yam fa akhbarahum Suleyman bima qala wa Suleyman halni ko ndiwri ndi haali wa azina lahu Suleyman yamir ndiwri yoya fan dalaga yehi ndiwri wa marra Suleyman ala bulbulin Suleyman wirti diwri ngotri bulbul en woni dow lekki yuharriku ra'sahu en dillina hoore mum wa yamilu uznayhi en an zanbihi en dil en onya keti on laati mum fa qala li ashabi atadruna ma yaqulu hadha albulbul o yodon gandi ndi odo bulbul ko halata qalu la ya nabiy allah min ganda bulbul hala qala o wi ndi do ndiwri wi bulbul non ko ndiwri ni ganda en mbawi di cakal tan adan cakal adan cakal innahu yaqulu akaltu nisfa tamratin o wi mi nyami feccere tamrore fa ala duniyal afa aduna non ko rapata wa marra bi hudhuda o wirti laral en woni dow lekki waganna sabalahu sabiyun cukalel en tufani dum tartaka en wadde dum tartaka fa khafa cukalel fa anani fa khafa cukalel ngel fa khawri pittol tan fa khafa cukalel ngel suudi fa qala lahu Suleyman wirti laral ngal ne ya o anani hudhuda o wi ihdar rento amayi fa qala lahu hudhuda ya nabiy allah hadha sabiyun wala agla lahu dum ko cukalel haydara anda e dacci mi fijira mo tan fa ana
askharu bihi wodo jalkire cugule ngel tambo fijje mum larangal ummo dow lekki mancino e leydi kadi ummo dow kadi faata dow en fijje cugule kadi faya hen ngam tan hankan en fijjiran Souleymane ben yeyi Souleymane arti tawi cugule tawi larangal nangama pitto aha tawi masalan cukalel nangi wo wi yedi laral ene jungu cukalel fa qala lahu ma hadha Souleymane wana wi no gonda ko fijji cukalel ngel ala haqqil ko dewda ha nangada qala ma ra'aytu hatta wagatu biha ya nabiy allah wallahi mi yani pittongol ha mancini mi hen qala way haka jalle bone ma fa anta taral ma atahata larti ari ndiyam les leydi jeere biru ama taral fakha fa anani yera pittol gongol dow leydi ndiyam gondam der leydi jiyaadu non ka yidi pittol gongol dow leydi kanko colengel o jaabi Souleymane o wi ida nazala al qada amal basar so tawi Allah timmini jippini hoddir mum gite ngumat colengel heewine wasaha warsham anda Souleymane fodu wotu wi ngeewe alan ngeewe se idide anda ngeewe alani fodu wi ngeewe e wadi ko tobbon do hen e dande ngeewe on tuufaaki tan ko do hade on andu pooli di ewa o anani Souleymane ngeewe wulli sara Souleymane wi odon gandi ko odon ngeewe halata o be bi ala o wi ngeewe wi laddulin mawti wabnul kharabi o wi ndono e wanande mayde mahane ko yirbata o wi faaqatatu fondu woturu ni wi faaqatatu anani o wi jawngal ni wiye faakhatata o wi jawngal dilli wi o wi odon gandi ko ngal do jawngal wi o wi ala min ganda o wi jawngal ngal wi laytal khalqa lam yukhlaqu o wi hani no tago go tagaka walaytahum idh khuliqu alimu ma khuliqu lahu hani no tago go tagane enen gandi ko tagira on saha kanka lewal ni wiye Dawus wulli ko kanka lewal o wi odon gandi ko kanka lewal ngal haali be bi ala min ganda kala kanka lewal ngal wi kamata dinu tudanu no nyamlirda non jogirteda no nyamlirda non tan jogirteda kala no nyamlirda ka non tan jogirteda o wi cagga dum laaral wulli o wi odon gandi ko laaral ngal wullata o wi ala o wi laaral ngal wi innamal la yarhamu la yurhamu mo yurmota ko yurmetake ko yurmota ko yurmetake o wi saradu molo turu kanyum ne dilli odon gandi ko dum molo turu wi o wi ala o wi molo turu astaghfirullah ya muzimbuna imsin de Allah onon jom bakkatuji en dum tagi rasul sallallahu alaihi wasallam hadi molo turu warete fami wiyama molo turu kanyum andini baba adama suudu kaaba do wonno ene wiya saradu sara siram wiyama wasahar endahu day daraji ko wuga wiyete non fondu wuga wala ngandi wuga an ka tubi adani wuga maro fondu wuga ndu wi o bi o wi wala ngandi ko wuga haadi ngala o wi wuga wi kullu hayyin mayyitin kala ko wuri ko mayata o kullu jadidin balin kala ko esti ko rapat o wi khadda fatu ndaddo kanyum ne dilli o wi odan gandi ko odon ndaddo wi mbi ala o wi ndaddo wi kaddimu khairan tajiduhu ngardine jam tawoyon rasul sallallahu alaihi wasallam wi hay goto war ndaddo wiyama adama ne yalti aljanna wulliti o anani gay yewede alla non addani mo ndaddo dum tagi ndaddo no wonda e makko e der cuudi ndaddo e ko diftoje coppi ko wonda e makko dibbe mum kadi certa e makko kono fonno waade non ko dum fonno wonde ko moltur kono ko dadda kam diftoro khadda fa ko diftoro non ko daddo kono ko moltur kam diftoro wiyama daddo ne wonde aaje nayi en jangala wan zalna hada alquran ha gasa so tawi ari ha azizul hakim wadani fota dane mum fondu Maryama ari Souleymane dilli kanyum ne Souleymane o don gande fondu Maryama do wi ala o ndu wi subhanal rabbil ala sana ala woni jomam to adade ma fi samawati mo do fodde o woni asamanuji wala arde leydi
o wi fondu wonɗo on anene fondu ano qamariyu woni pooli ɗi gono jujuma ɓuttidi non ne kadi wulli ɗum wi subhana rabbil azim al muhaymini ɗum haali ka haala ka abu dal wi o haalde mabɓe o wi jeyi wi ko allahumma al isara o wi joomam yahud ko wiyete masalan anani de al ishara al inil ishara ewa hud anani de ɓesɗi non tan wi walla hiday liwre anen liwre ne an woni liwre ciilal wi kullu shay'in halikun illa wajhahu kañum wi kala hunde koko mayata hen do Allah wa qadatu ko enen mbiyata purto wi man sakata salima dejjudo fo hisa wal babaghawu bonno kañum ne wi waylun liman dunya hammuhu heela wodani mo ganda e aduna woni himme mum waddi fi da'u ko wiyete fabru ko wi subhana rabbil quddus wal bazi liwre woni wi subhana rabbi wa bihamdihi ala arsistawa rasul sallallahu alaihi wasallam mi ngori idha saha so dilli fi ko udhkurullaha ya ghafiluna ciftare allah onon welsindi o wi annasu dutal so wulli wi ko yabnu adama bi adam isma shi'ta kala ko jidda wur wattande ma ko mayde tan o wi so tawi igabu liwre so dilli wi so woddi to bangi yimbe to woddi poftere nan to so dan bariyu kadi non dan bariyu kadi dilli wi ilahi il'an mubghida ala muhammad joma ya huttikindo koleji nelaado allah kala tikkindo sharifabe ya huddu don dan bariyu ko wi o wi khadda fu no enen be daddo o wi jangata ko fati hayatto wala dali wadani jungo dani mu non jango wala bo walli na baleno ala kullin ne heewi kam وننا وأوتنا من كل شيء من دكام كالهون وإن هذا أينغال دو دكال لهو الفضل كانغال ونبودال المبين بينغال وخسر لسليمان ونورث سليمان داود وقال يا أيها الناس ويهم يمب علمنا من غندنا من ديك داير غول ديوي كالس وأوتينا من دكام من كل شيء كلهون فلام ما أني بن ركه إن هذا انغال دكال نون لهو الفضل كانغال وني بودال المبين فينغال وفسر رندنا لسليمان ونند سليمان جنوده كنوجهم من الجن والإنس فبنج جنيجي يمب وداير ديوي وهم كم yuzauna eben dendine on sahabe cogge wiyama Suleymana sene danno wiyama danki makko ki ko 3 kilomètre walla 3 kilomètre hen no gas 2 kilomètre ko jinneji gonata hen nogas de kedidi ko ponji gonata hen nogas de goddi ko diwe gonata hen won wiibe kadi jinneji tañanimo e wo berteteri kange harir fodde kiloji tati kare wiyama sis makko wonta ko hakkunde danki he on saha o joodo hen so joodima sara makko kilo anani dankeje kange e dankeje kaasi gona sara makko anna babbe joodo e danke e sisuji kange he andube joodo e sisuji kaade he yimbe catobe jinneji catobe ne cerobe seyni ngona saraji yimbe ponji ngona saraji seydeneji an kandi diwe de na tudira dibje mumen on saha ha do hangnange yettata kom wiyama non omo jogi cuudi masalan ujunere suudu kange anani de ko gawari non ko kange gawari ko ledde o wi hen temedde tati debbo rewbe temedde to resabe ne hen taw ko rimbe temedde jeedidi debbo ko horbe walbe ko rewbe makko ko yamire hendu non bipporu yetta dankiki ha hakkude asamane leydi on saha ewa o wi ek ndimi woppu ko jeewa hendu do ne windu wieten soysendu no reggina be pokira wiyama Suleymana sene danno ko dannote rewbe makko o dannodo e bindene makko omo jogi defnirde nan toon omo jogi pirude mburu furuji jamde anani atananirul hadid furuji jamde wol quduri e barmeji al izami mawdi wiyama barmeji makko kanko Suleymana kala hen barme mbarudi mum ko gelodi sappo mbarudi barme makko dum warete taw maro arani diwlin arani bimi tan ko ganda tan so wadama hen sebara seeda ene nyaamo ko gelu sappo woni barde makko barme fof gelu sappo woni barde mum
defoɓe defa fiyoɓe mburu ne piye mburu omo hakkude asmane leydi omo yaha allahu akbar omo jogui kadi parkaji e nder danki he parkaji daabeje ne doga nan parka de aya hani Dakar yaabe Dakar ɓe en gandi wona aɗa yiɗi aɗa woni parka de baroɗe en ɗum par tajiri bayna yadayhi an kanti ne doga yeeso makko mbara kon worri hutta hawi hendu nuni fukko e pokkiti allahu akbar ɗum woni hatta ila atawa haɓe jetti ala waadi namli e cangol kordolli haɓe jetti cangol kordolli haɓe ngari ɗon nde ɓe paandi ɗon ɗaalata wi namlatun kordollu ngu kordollu Souleymana kordollu ngu wi taw kordollu ngu Allah holli ɗum kono Souleymana ngu wiyama noon o wi ya ayyuhan namlu ehe mon kordolli udkhulu naate masakinakum e nder koɗorɗe mon la yahdimannakum hade helde on Souleymanu Souleymane o junuduhu e konuji mum wa hum tawa kañumen la yashuruna tawatinayi naate koy kordollu ngu woni wiide noon wiyama noon kordol ngu wiyete ko ɗaakiyatu won wiɓe ala wana ɗaakiyatu ngu wiyete ko jurma gorko goto wiye zam khasari o itti haala ka koto Abi Hanifata afa ala qatadatin Abu Hanifata meeɗino darade e gorko goto ne wiye qatadatu woya qulu saluni on ko gando ene dari ene wiya kala ko neɗɗo yiɗi yo namdo kala ko neɗɗo yiɗi yo namdo o wi Abu Hanifata namdimo Abu Hanifata woodi mo neli kañum yahani wonno so namdi o jaɓata omo andi ko gando on ko o neli goɗɗo o wi Aliou Sy ya mbiyamo mbiɗa yiɗi namdade mo kono kordollu annabi Souleymanu ngu ko ngu ngoru walla ko ngu ndew namdade ko ngu ngoru walla ko ngu ndew nde cukalel ngel yetti namdi waaji o ronki jabade faqila li Abi Hanifata fi zalika Abu Hanifata namda Abu Hanifata wi ko ngu ndew bi haqil alamati wastadalla bi haqil alamati anay ko galat o ɗum woni mande dalil makko kono noon nde wonno nahoyankoɓe ɗaccata neɗɗo deeƴa wonɗo wiyete qaala taw ko debbo taw gorko nawde jaɓa ɗum mbimi nahwude jaɓa ɗum jaɓa qaala taw ko debbo taw ko gorko mbimi jaɓa qaala taw gorko taw ko debbo nahwude jaɓa ɗum ɗum tagi o wi ɗum tagi waɗe qaala ba'duhum wona hen mbi o fihi nadarun mbimi nadarun hen ala sago daare seeɗa haala ka wona Abu Hanifa wi ko ngu ndew tan jaɓe o fihi nadarun sabu li anna ilhaqa ta'ifi qala la yadullu ala annahu anani lil wahidati la li ta'nis sabu tawa de jentina taw ko wahidatu wana ta'nis taw ko gotan tagi o fayasihu ayu qala namlatun wa qalat namlatun ene sella qala namlatun ene sella qalas ay alfi ma yudu foftan وما استدل به أبو حنيفة يفيد الظن لا للتحقيق يعني جنتي أبو حنيفة كوي مو بديو كظن ثان كون وانا حقيقة ما كوا كبي يدو بيرن وياما كونغو وياما سليمان عند كورندول نغو حال ري كورندول دي حكوني مغو سليمان ما يادو عند بالله سليمان مثالا يارا دو عند بالله ene fayga korndol ngu ko ga woni haalde korndol Souleymane to wonto nani min naftude ma to wana belgo ko ballal Allah tan wiyama noon korndol ngu koye mumante won kono Allah ñaawi ene naata aljanna jeeya sappo e goo mumantewel walla sappo mumante on sappo naata won aljanna mburagu mu nelaɗo Allah waɗɗino ngu e colel Bilqisa ngel e korndolu Souleymana ngu e ngayri Ibrahima e jawdi Ismaila e nagge bani Israil en e rawandu ashabul kafi en e mbabba Uzayr ba e ngeloba annabi Salihu e lingu monnongu Yunus ngu ɗiɗo e gueɗe koto aljanna pay wiyama noon Souleymana wi korndollu ngu nde korndollu ngu ari Souleymana
Souleymane wi lima hazzartan namla pourquoi aɗa wiya ndentum a sikku min mbaɗo wawi mbattoña ama alimta anni nabiyyun adlun bela anda min ko annabi nunɗuɗo falima qulta la yahdimannakum Souleymane holko mbiruɗa haade helta on Souleymane o junuduhu wato namla o kordolu ngu wi ama sami'ta bele anne ananani qawli wa hum la shuruna bela ananani mbimi eywa mbimi ko tawitinani andi silema andi kordolu ngu ngu haali e oɗo jumla ngu haali sappo e goo balaga e oɗo jumla wi ko hatta ida ataw ala wadi namdi qalat namlatun ay ya ayyuha namru udkhulu masakinakum la yahdimannakum Souleymanu wa hum la yashurun sappo e goo jumla balaga ngu haali aɗa wani ko yaɓunida o on koye balaga ɗimmijo o ko konngol ngol hol ɗum ayyuha ya ayyuha tata ɓiwel nayi ɓiwel ngel hol ɗum o wi an namlu joyi ɓiwel ngel hol ɗum udkhulu jeego ɓiwel ngel hol toon masakinakum wana jeere ɓiwel ngel la yahdimannakum ko tahdir jeete ɓiwel ko takhsis hol ɗum Souleymana takhsis wano wiide kono ngu kono maɓɓe ngu kono o wi ko Souleymana jeene ɓiwel ngel caggal ɗum o wi Souleymana wo junu dahu sappo ɓiwel ngel ay hum isara sappo e goo ay o hokki nganto la yashuruna ngel ne way balaga alkala moƴƴi